on calminama on juwama yeeɓiyankoɓe Pindi TV sukay mawɗo debbo e gorko min jarnima on jetto joguiɗo ɗo fuɗɗima wala ɗo haaɗi e sahaji ɗe ganduɗa won guitte walla caɗele baɗɗe ɗo e Pindi TV mo kala min jiyan darde muɗum min ji jinggol mon on kolli ko enen dendi on kolli e mette mon ko enen kala jaadi hen on jarama yo Allah yoɓon jobde moƴƴiri ko wona ɗum ko jetti mawɗo galle o Dawda Moussa Dia saabu darde timmude nde ɗum waɗi nde o jooɗaki jamma o jooɗaki ñalawma o jooɗaki subaka o jooɗaki kikiɗe gam andudemo ɗo yidde moon tolni e Pindi TV e anni e makko leñol ngol ha ko heɓɓita ha ko daña mbawɗen ɗo jooɗade eɗen jewtida ko jarnade on yettude dendagal gollotoɓe ɗo e Pindi TV noon gande men ɓaleɓe fina tawa ina wayno ko ɓamten golle ɗe ko nde woni yewtere adande koɗo men wona koɗo ko ceerno Ousmane Ba mo ganduɗa eɗen gandi gandal muɗum rewi ɗo hefti ɗo kadi rewe nokkuji goɗɗi kewɗi a yidde mum e haalirde nde kono kadi nunɗal muɗum eɗen janamo no feewi en jetti sel men Konno Sow mo Badagora wondude e dendagal yeeɓiyankoɓe meɗen en jetti kadi mo ganduɗa ko Habibou Sy mo Diatar mo ganduɗa eɗen gandi institut muɗum kañum idi ɗo dañde almudu gonɗo champion aduna o fof to banggue Qur'ana Habibou Sy Diaɗo Diatar noon ko nokku makko biyeteɗo Al Iman mo ganduɗa eɗen gandi golle mum ko golle baɗɗe fayida no feewi en jettimo en jarnimamamo ko kanko ñanti en oɗo wutte en jettimo kanko Habibou Sy mo Diatar noon ceerno Ousmane Ba hande kam jalluɓe moɗan mbiyata e batte ñatgal ngal no yooɗi calmina bandiraɓe natande mundi yewtere nde alhamdulillahi alqa'il shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum as-sahra falyashum والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا حبيب العارفين سيد الأولين والآخرين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته مسجد ودون شالمنا ودون جوري kala ɗo pullo e woni tan mbimami oɗon calmina oɗon juure hande en gartiɗo ɗum noon ceerno Abou wirini noon inchallahu rabbi yewtude e ko abbi e gandal ɓaleɓe inchallah ceerno Ousmane en goɗɗoyta hande kalten ko lowere kewani haalede aduna o koode ene jogui nafoore fanniyankoɓe weeyo ko wiyete ko fanniyankoɓe weeyo to banggue annasara en ina liggowa ɗum no feewi enen ɓaleɓe guila e remoɓe awoɓe aynaɓe ina kuuto koode ko hunde yaadore e aduna e nder windere nde holko ganduɗa e koode holko mbawɗa haalande ne koode nde wonno ko hunde mantade kadi hewani haalede eyyi hoodere kam sa nani ɗum woni ko jaggui neɗɗo o tan sa wi neɗɗo tan a inni hoodere koode ɗe noon comme nono gandirɗorde ni tan koɗe sappo e ɗiɗi ma en kontude ɗe foof e hoodere kala hondu lewru arata e neɗɗo kala so jibinama na jani hoodere nde bokki comme nono jibinirtale ani jibineɗa subaka walla kikiɗe ñalawma walla jamma donc kala nde jibineɗa tan hoodere waɗi hoodere nde jibineɗa koode ɗe noon koɗe sappo e ɗiɗi hoodere kala ma ar laabi ɗiɗi e journée he donc 12 sa waɗi ɗumenen multiplié par 2 ko 24 wonata ɗum jaggata ñalgu ngu woni 24 heures donc hoodere idine nde ko hamlu wiyete sawru jawza sartan azra asad misan aqrab qawsu hud dalwu ɗiɗo foof ko koode ɗe gandantuma ko majje jaggi e judiya donc koɗe sappo e ɗiɗi hoodere kala na waɗi neɗɗo momo jaggi neɗɗo o noon so jibinama ko ɗi tati tenkata mbo wallu hoodere e wallu jinne mo gandantuma bokki e makko e wallu nature makko nature noon sa nani ɗum ko en ɗi nayyi woni naangue woni jeygol astahfirullah e leydi e ndiyam e hendu donc neɗɗo kala ko e ɗiɗo nayyi bokki donc il fallait que ko bokka e hoodere nde gandantuma ko hoodere jeygol walla bokka e hoodere ndiyam walla bokka e hoodere leydi walla bokka e hoodere hendu donc neɗɗo o noon ari e ma o wima ko haaji janmi il fallait que duttoɗa e hoodere nde gandantuma hen o jibina duttoɗa e rawhan mo gandantuma on Allah waddi mbo par ce que neɗɗo kala Allah na ɗum waddi e jinne mo gandantuma on renanma pour neɗɗo o so abbitima pour liggadema il fallait que o anda jinne ma ha para jinne ma fekna wondi e ma haydara yakkantama waɗi heɓe noon ɓe gandantuma ɓe jinneji ɗiɗi Allah waddi ɓe ɗi noon ko ɗin lori ɓe ɗon jiyata neɗɗo so jibinama arda e handicapé musɗo
woni so jibinama o janta koyɗe walla o janta juuɗe goɗɗo o noon ma jibine ɗo jibinaɗo tan ko ɗon jinne o iddotombo yakkande woɗɓe ɓe noon maɓe jeeya haaɓe naata école a yiyat ɓe gandantuma haqqilleji maɓɓe uddittako donc ɗum ɗon foof ko wallu rab watta ɗum woni jinne waɗi ɓe gandantuma noon so jeeyi ha jani foof jani bag jani foof liggey o wonta caɗele waɗi ɓe gandantuma noon ko rewɓe soɓe jeeyi haaɓe poti resede ɗum ɗon ko jaggata ɓe a yiyat ɓe gandantuma yimɓe garat tan kono hay goto joɗota ko jinne noon woni ko gandantuma Allah windi ɗum na jani comme famille donc na jani jinneji ɗi gandantuma ɓe ko fulɓe ɓe ko jolfuɓe ɓe ko sereraɓe ko noon e noon janiri hono noon kadi jani jinneji ɗi gandantuma ko julɓe hono noon kadi jani ɓe gandantuma ko heferaɓe donc tatoɓe tan en guinnatɓe ɗo mo gandantuma gonduɗo o e neɗɗo o go o fewnuma walla o yakkuma ɗiɗaɓo o woni afarit woni ɓen ɓe gandantuma ɓe garat e saare lemmuɓe duppande walla yiyat yimɓe ɓe gandantuma koɓe mbiyaɓe koɓe janɓe gaaf sa nani ɗum woni ko gandantuma ko aaɓani donc on ɗon noon kala ko jani ko yakkoto so jani nayyi ko yakkoto so jani bey ko yakkoto so jani foof ko yakkoto on hoodere makko jinne makko ko yakkantamo woɗɓe ɓe noon woni ɓe gandantuma ko hannas woni a wonade ɓerde neɗɗo tan aɗa bonna waɗi yimɓe ɓe gandantuma mbawa fewnu kala ɗo ɗo ɓe naati ɓe jakkat affaire seeɗanegal ɗum ɗon foof noon ko du'aw lamdi donc sa yeehi ha tolnitima ɗon noon il fallait que daara hoodere ma woni neɗɗo ari e ma wima haaju oɗo janmi hono komi jiɗɗo ɗannade walla ko papier ji jiɗmi walla komi jiɗɗo sodde oto walla galle walla komi jiɗɗo resde debbo walla komi jiɗɗo darde liggey mo gandantuma no moƴƴiyam walla o société ɗo komi jiɗɗo mo darde donc il fallait que kibbitoɗa e ɗi tati ɗi mbimami il fallait que ganda ko wondi ko woni ko Allah waddimo ko hombo jinne ndax ko moƴƴo o walla ko bonɗo il faut daara hoodere makko ko honde hoodere o jogui par ce que koode ɗe ko sappo e ɗiɗi il fallait que ganda kadi hoodere makko hombo waktu arata ta sa yamirimo sarahne so yaltini on waktu tan Allah jaɓat ɗum waɗi ɓe gandantuma ɓe kewɓe ɓe puntinata sara ɓe janaten baraji mais wona waktu ndundu waktu cohlaɗo o ko hen ɓe puntinta comme noon alquran wini tan haali julɗe ɗe hande so Allah welanoma wiyamo kala tan yo julɗele joyyi ɗum juulete e journée he mais so welanoma o wima waɗ ɗum lawol gotol waktu goto eyyi mais o wima ya juul fadiar awwalan so yeehi ha zawal foti juula tisuba so yeehi ha nangue woɗɗoyi juula takkusan so nangue naati juula futuro so yeehi ha niɓɓiti juula gueeƴe donc ɗum ɗo foof ko dalilaji ɗi gandantuma Allah na en holla sifur woni go'o ɗiɗi tati ha to joyyi na jani ko gandantuma ko misal kala ko gandantuma hande ko sifur tan ko jani misal comme hande saɗa calcule Abou Diop a ƴetti Abou o a windi alif o ko 1 ba o ko ɗiɗi wona tati waw o ko 6 wona jeenayyi donc Abou woni ɗon Samba mbinda Samba o sin o ko 60 mim o ko 40 ba o ko 2 wona 102 donc gandata hoodere Samba Diop de ko hoodere hendu miɗa haalde ɗum ɗo ha gandantuma hewɓe no mbawi huccitade e ma pour anduma donc sa calcule inde neɗɗo nde tan e sase gandata honde woni hoodere makko toon noon duttotoɗa e anasir makko honde hoodere o jibina hoko wawi wadde pour Allah walla mbo a faami nelaɗo sallallah alayhi wa sallam dalil tan tottirten e chiffre ko tottirten ko nde o dari Badar ko e lewru Ramadan watno nde o yeccitiɓe o kontiɓe haaɓe timmi 100 e kanko woni 13 o wi de ɗumen de woni limol yimɓamɓe woni sahabaɓe woni nelaɓe nelaɓe waɗi ɓe gandantuma ko 100 e 13 ɓe o tawno to nde o ƴeeŋi Isra e Miraj noon o tawiri ɓe donc waɗi ɓe gandantuma noon wi ko 1024 donc 1024 ɓe mbi donc ɗum ɗon foof ko dalilaji 1124 1124 ɓe gonno donc ɓen ɗon o tawi Isra Miraj ala kulli haalin o haali ɗum kam o wi chiffre ko ɗumeninta te sa calcule 312 jaggata qarib ala inna nasrullahi qaribun kala ndene addi ballal tan ko addata hen ismu jalal woni Allahu ismu jalal ismu zat woni 66 eyyi wallore Allah toujours ko ɓadoto donc nde o calcule ɓe tan o tawi koɓe qarib o andi hande o gañotoɓe te nde o gañotoɓe mabɓe goni 113 ɓe goni keferaɓe ɓe goni ujunere fawde e ɗumenen pucci ɗi gandantuma ɗi gasata donc Allah okkimo hen ɗumenen donc nelaɗo sallallah alayhi wa sallam jangguina ɗen e chiffre neɗɗo o noon ko nden mbawɗamo wallude ɗen mbawɗa waɗandemo foof donc e raɓɓitande tan wallu hoodere ko ɗum jaggi neɗɗo o wallu tabiya neɗɗo o noon woni anasir woni ɗi nayyi ɗi kontanmami donc ko hen o jaggoto e sa daari ɗum noon jagga kadi ko gandantuma ko wiite ko woni jinne makko sa jaggi ɗum tan nden mbawatamo wallude kala haaju mbo addi wallu dewgal wallu liggey wallu ɗannal
wallu sodde galle walla kala koko wawi wonde tan ko hen mbawɗa mbo wallude inchallahu rabbi. ceerno Ousmane hewɓe no mbiya ɓurnaɗo windere no laaɗo mo jaami kesi gonen mum dayi men meeɗi ligguede ɓe mbi ko o haɓɓa ɓe mbi ko piiɓi ɓe mbi ko koode belɗum no woodi. eyyi ɗum no woodi ko jaaɓi aɗa andi waɗi alamuji tati. alamu tamasin ne jani neɗɗo comme ɗo puntata ɗo jaaha ha Europe jiya nanduɗo e Ousmane mbiya o wona Ousmane donc ɗum ɗon ko alamu tamasin woni neɗɗo o no wawi nandude e neɗɗo o. ɗiɗaɓel ngel woni alamul ihsas woni tinde neɗɗo ko tinata ko ko e alam woni sa gatama ɗo ɗumenintame ko ga en musata ɓernde nde musata eyyi sa muccama ɗo ne koye ɓernde nde musata. alamu tamasin noon nelaɗo sallallah alayhi wa sallam nden yahudaɓe jiiɗimo liggade ɓe gar e tandarma woni lekki wooti ɓe taƴiki ko tolnoto e tolnande nelaɗo sallallah alayhi wa sallam ko mbiyen tan 1 mètre 80 walla 1 mètre 90 o waɗi misal nelaɗo no wayi o wi hombo wawi addande kam ko heddi seeɗa e sukundu makko e jarte ɗe o pañoto donc ndene waaji o wima miɗoma ɗum wawi addande o yeehi o iba ɗum taki neɗɗo kala gardiɗo sa ala darne moƴƴere tan ka jakkanteɗo ɓe mana neɗɗo sa ardima cukkuɓe ɓe ma ballanima tan ɓe jakkanma par ce que ɓen mbawi hebde paɗe ma ɓen mbawi hebde comci ma ɓen mbawi hebde sukundu ma ɗeɗe waaji o addi ɗum o ƴetti sukundu ndu e jarte ɗe ko heeli ko e jarte o tegi ɗum to dow o woni mo jato o daari ko gandantuma ko saltiɗi par ce que jinne ko yiɗi ko saltiɗi surtout ma kefeere o o daari ko gandantuma debbo o so yeehi ha wawa julde ko ɗum funtinta ɗum ɗon ɓe sudebo jiɗo ella ɓe o ƴetti ɗum o tegi ɗum e tamasin he woni e leggal he leggal tandarma he comme misal makko joni noon o woni mo jato comme misal tan aɗa ni waɗa salali mouhammed walali mouhammed mo yuwa salali mouhammed walali mouhammed mo inna inde nelaɗo o yuwa nde o yuwi ɗum woni guwe sappo e go'o nelaɗo sallallah alayhi wa sallam e sase wawa salligo wawa immo wawa lelo wawa wadde haydara o wi ndin muusendi ko ɓuuri ɗum muus tan woni sukurat woni neɗɗo o so yeehi ha tolle makko aɗa andi on o tampinama o tampi nden o ɗuminin noon jibril comme nelaɗo sallallah alayhi wa sallam allah wimo min renanatma hooram wallahu yasimuka min annasi o nuli jibril o wimo sa yeehi jibril sa yeehi to nelaɗo tottumo ɗi ayeji ɗiɗi so jangguiɗi so allah jaaɓi kala koko jaggunomo accat o wimbo qul a'udhu bi rabbil falaq e qul a'udhu bi rabbin nasi sa calculi ayeji ɗiɗi ɗi woni cimoje ɗiɗi ɗe ko sappo e go'o aye jaggata qul a'udhu bi rabbil falaq ko 5 qul a'udhu bi rabbin nasi ko 6 jaggata donc kala aya mbo taƴi tan ɗum taƴa kala aya mbo janggi tan jiya hunde immo e makko joni noon ndene aya o foti o nuli alin o wimbo ya e nduyo woynduto daara ɗum taki nelaɗo sallallah alayhi wa sallam hoodere makko ko hoodere jeygol mouhammadou sa calculi ɗum ko 92 mimo ko 40 ha cewɗo o ko 8 woni jeetati mim goɗɗo o ko 50 daalo o ko 4 donc sa calculi ɗum wona 92 hoodere nde ko jaggata ko hoodere jeygol hoodere janngol so jaggama waɗama e ndiyam tan ko ñifata on haydara wawata wadde o wawata yettade e rewɓe makko o wawata liggade o wawata wadde haydara donc sa nani neɗɗo o ñifama e jawdi makko ko ɗo rewete sa daari hoodere ndiyam ne ko ñifata ɗum ko weeɓi hoodere ndiyam ko ñifata ɗum ko weeɓi hoodere hendu ne kazalika hoodere leydi ne ko noon donc neɗɗo o so andi hoodere ma tan andi raw ha ndenowoma o tan namo wawi liggade nden noon nelaɗo sallallah alayhi wa sallam kanko ɓuuri foof te allah renini mbo hoore mum jippinani mbo alquran o liggama o jagga donc hay goto wawa wiide ɗo na wawi dadde e ɗemɗe yimɓe walla liggey neɗɗo o a jarama a haali jinneji a cuumoji galleji ina yaaja nokkuji men hande o galle suma janggo o e suma waɗi ɗo e Médina Gounass Dakar waɗi Fouta waɗi Bawol waɗi Jolof hol on sifa jinneji kañenne eyyi ɗin noon ɗin mbiyete afarit jinneji afarit woni jinneji ɗi gandantuma ko yakkude tan hande so ɗe tawino ɗo ko moƴƴi tan ɗi jakkat ɗin ɗi jiiɗa ko moƴƴi nde alquran jippi waɗi ɗi gandantuma ɗi jahanno ha to dow asaman allah okkiɗi doole on ɗon ɗi kettotono qul uhiya ilayya annahu sama nafaru min al-jinni fa qalu inna samina qur'anan ajaban yahdi lirrusdi fa amanna bih donc waɗi ɓe gandantuma ndene ɓe nani alquran tan ɓe jaɓ e afarituji ɓe jaaɓi ɓe mooli ɓe mbi ɓe jaaɓi alquran ɓeya noon ɓe mbi ɓe caɓani comme nono neɗɗo tan janiri comme nono mbirumamini nane donc pulagu na jani séréer na jani woɗɓe na jani waɗi ɓe gandantuma hande wona allah ɓe gemi wona haydara comme nono mbiyata christianisme e bouddhanisme e seisme waɗi ɓe gandantuma ɓe gemani haydara donc ɗum ɗon nene jani e jinneji he ɓen ko yakkere tan woɗɓe ɓe noon woni khannas allah addi ɗum e alquran comme dalil mo tottirnomi o ñanden woni ko ɓiɗɗo jibril ɓiɗɗo iblisa goto o adduno mbo e adama on jamano ɗon allah ko windi ko tato woni adama e hawa e iblisa o wi mbo jangguinanam o ɓiɗɗo gandal tan cohlumi e makko nde jibril rungti adama jaggi mbo hirsi mbo
jibril oɗo iblis astahfirullah iblis arti wimbo oɗo ɓiɗɗam o wimbo an boni ni yanade makko nani adama wimbo yanade makko nani iblis wi khannas o immiti te o mayino o waranoma o wimbo adama o ko gandal tan cohlumi mbaɗa e makko o rumti adama warimbo taƴimbo waɗimbo taƴe ubbimbo o arti iblis arti wimbo adama hoɗo ɓiɗɗam o wimbo an boni ni kanko gubbumi ɗo o witi khannas immiti joni noon ndene o yaati adama andine o wona neɗɗo ko ɓiɗɗo iblisa donc o hirsimo o waɗimo taƴe o unimbo o weddimbo e ndiyam nden o weddimo e ndiyam noon ko nden o lori en hande mo kala mo wona nelaɗo tan na jani gueɗe e gueɗe ceydanegal waɗi ɗo tolnoto a ɓerde ma mettu waɗi ɗo tolnotoɗa ma a wat ko a yiiɗa wadde waɗi ko tolnotoɗa ma a añan neɗɗo donc ɗum ɗon noon ko on addi lorɗon ɓen ɗon noon Allah wi simtiɗum e hadisul kursi o wi ɓen na way no ƴiƴam neɗɗo no ƴiƴam dogirtani neɗɗo ko noon Allah okki ɓe doole ɓe dogira noon e neɗɗo donc sa naati juma ɓe punti e ma kala ɗo natata ɗo moƴƴi walla aɗa jangga alquran ɓe gimmi e ma mais sa immima tan ɓe natti e ma ɓen noon ɓen ɓuuri yakkande neɗɗo o par ce que neɗɗo a yahat ha pota wadde hunde ko moƴƴi ɓe kibbitma hen ɗum addata ɓe jaroɓe sangara walla ɓe zinoɓe walla ɓe gujjoɓe walla ɓe mbaɗoɓe dorog en ɗum ɗon foof ko khannas waɗnata ɓe ɗum eyyi jinne goɗɗo o noon woni mo mbimami o nane woni gondowo e neɗɗo o namo reena namo walla kala koko neɗɗo yiɗi pour walludema hande jinne o so yarani en haydara wonata donc il fallait que ganda jinne neɗɗo o ha para mbawamo wallude e kala ɗo fayi noon tawi ko wallu kayitaji visa passeport kala koko wawi wonde e neɗɗo kala ɗo wawi wonde e leydi pour sa yiɗimo wallude il faut ganda jinne makko mbawamo ɗumininde ɗum ɗon noon ko ruttoto e ko mbimami ko nane ganda hoodere neɗɗo nde ganda anasir makko woni tawi ko ndiyam walla jeygol walla leydi walla hendu caggal ɗum ɗon ne ganda jinne mo jogui o mbawa walludemo kala koko wawi addude e haaju aɗa wawi wallude mo e on haaju ɗum a jarama ceerno Ousmane Ba oɗon jeeɓa Pindi TV ɗo e Dakar yewtere men gande ɓaleɓe fina tawa ceerno Ousmane sen gayni ɗon garten e ko wiyete ko tabiya ono mbiyata noon kono ko gandal neesu ko mbawɗa famde bandiraɓe hen eyyi tabiya woni ko mbimami ko ni comme hande ni so en ƴettino Ousmane eɗen ɗum calcula min tan innamde sa calculine kone jaggata temedde jeegom e capanɗe jeegom e go'o temedde jeegom e capanɗe jeegom 661 eyyi donc calcul noon na jani ɗiɗiɗi na jani calcul mo gandantuma ko charte watte woni comme Arabie Saoudi noon ɓe calculirta ni na jani calcul mo gandantuma ko garbe comme enen no gonirɗen ni e Maroc donc Maroc ko garbe woni ɓen ɗon ne na jani no ɓe calculirta ko tawi sin toɓɓaɗo o sa yeehi maghrib mabɓe ko 300 ɓe jagguirta mo tawi ko oɗo noon o ɓuuri sellude par ce que alquran ko sarta jippi woni Makka donc ko 600 o wonata sa calculi hoodere nde ko hendu wonata donc rawhan makko ko hoko joni noon ɗon jaggata par ce que a jaggi tabi'a makko ha paari woni no mbiɗa ni nees o ko hoko nees o ko hendu eyyi joni noon nden mbawatamo ɗumen nde a calculi Ibrahima sa windi Ibrahima hande sa calculi ɗum ko 259 woni inde Ibrahima ko ruttoto ko e ndiyam donc ndiyam wawa wondude e jeygol nden Ibrahima so yiiɗi sohnajo il fallait ko o yaha o daroya ha o anda hoodere makko honde wawi wondude o wawi resde mo gandantuma hoodere mum ko hendu o wawi resde hoodere makko mo gandantuma ko ndiyam leydi ndiyam e leydi ne wawi wondude so woni ɓesgu ma jan hen jawdi ma jan hen haydara garantama par ce que nelaɗo wi ko jani ɗumenin woni ko aaɓani ko ɗi tati debbo na wawa was abde ɗiɗaɓen ngel woni galle e jawdi neɗɗo na sooda puccu ngu gandantuma caggal ngal moƴƴaadi donc sa addingo e galle ko yakkandema tan kala ko wonno ɗon ko moƴƴi ko yahata aɗa sooda nagge nge gandantuma nge aaɓani sa nanni nge e galle kala koko wawno hen wonde moƴƴata donc ɗum taki heeɓe ɓe woni jinnaɓe men soɓe coodanno puccu haade ngu yetto walla so ngu yettima ko ngu iɗoto ñamde ko gawri ɓe gaddanamo ɓe guitta feggere mabɓe waɗi koɓe jangata hen ayeji ɗi naɗo ha joni mbaɗa hen puccu ngu tawi ko jarlu mangu addu kewɗi tawi ko ndimagu nde mangu jibin kewɗi donc ɗum ɗon foof ko abne nde gandantuma nelaɗo sallallah alayhi wa sallam jagguini hen donc anasir woni wallu tabi'a neɗɗo o ko jani solo il fallait que ganda tabi'a o mbawa wallude mbo a jarama ɗon famnima gartane ko wiyete ko ramli ɗum koye gande fulɓe jeeya ko gande ɓooyɗe hewɓe mbima ramli dagaki hewɓe mbima ala ramli ne dagui ha ɓurti ko pamta e bandiraɓe ramli eyyi ramli noon riwde ɗum e sariya kam na satti par ce que koye annabi jippi woni Idrisu noon jiɗɗomo andude woni yoni tan kanko addi civilisation civilisation sa nani woni windude donc kanko iɗi windude e annabaɓe caggal nde Allah windi Adama
o windi nuhu rewti heen nuhu noon ndende o ari ndende tufan o ari ha o fewni gal makko ko ɓe mbi ko aduna goɗɗo ardi nouveau monde janti par ce que ɓen jaadunoɓe nuhu fof ala jibinɗo heen donc ko nuhu tan caggal ɗum jani heen ɓiɗɗo donc on ɓiɗɗo noon on ɓiɗɗo mamma ko woni kanko woni mamum idrissa donc ko ɓen tato idrissa noon kanko idi windude idrissa noon gandal ngal no arire makko woni jibril andini mo ngal allah nuli jibril yo andin idrissa ramlu joni ndende o ari o wimo miɗoma yiɗi andande gandal gotal gandal ngal sa andi ngal ma andu ko kewata hanki ganda ko kewata hande ganda ko kewata janggo woni maadin ganda ko kewno hanki ganda ko kewata hande e ko awre janggo e ko hawrata e janggo joni noon ndende o wimbo diit ko toɓɓe wonata comme noon mawɓe fulɓe ɓe jangguinirta ɗum ni o toɓɓi o wimbo ko jiɗɗa andude o wimbo ko jiɗmi ko andude ko lamdiɗa ko goto woni tawi hombo woni jibril ko min woni jibril aɗa andi o andinimo idriss o daranno joni jibril kadi wimo daro minne mi daara ndena o daari ta idrissa na waɗi e ɓerde makko no yiɗi lamdade jibril hombo nelaɗo jani ɗo tawi nelaɗo no jani o jamano ɗo ko hombo joni jibril nde daari o wimbo ko lamdotoɗa ko nelaɗo janɗo an ko an woni nelaɗo o donc noon ramlu na jani dame 16 ko raɓɓitinde tan damal nafsu nani ɗon ruhu nani ɗon jasad na ɗon sa wani nafsu woni neɗɗo o fittandu so fofatani o wonani neɗɗo o so janatani ruhu wonatani neɗɗo o so ala koyɗe ala juuɗe ala haydara wonatani neɗɗo donc ramlu ko addi neɗɗo foof nane mi wima noon woni ko gandantuma jangguinanma hande e janggo e ko wonoyta ko yawti e hande e janggo donc ɗum ɗo ramli jangguinta neɗɗo o ramlu noon na jani kadi damal ngal gandantuma al abahu wal ummahati wiyete woni damal ngal gandantuma sa ari il fallait que ganda yummakko ramlu jangguinanma ha parfois sa diidi andat oɗo hoɗo immori hombo cosaan o immori e hombo e sahabaɓe bokki e hoko woni inde makko inde nene makko ko hoko donc ko gandal lamgal tos ngal gandantuma na satti riwde ngal e sariya na jani damal ngal gandantuma ne ko jangguintama kol ahwal woni gueɗe neɗɗo ɗe tawi ko dariɗe walla ko hoko sa darnimo a yimoɗe waɗi damal ngal gandantuma ko darintama tawi ko o ko gañaɗo walla ko liggaɗo waɗi damal ngal gandantuma ko andintama o ɗo tolni ɗo hoko udditamo donc dame ɗe ɗe keewi pour contude ɗe ɗo ko émission lamdoto ala kulli haalin ramlu kam ko lamgal tos ramlu noon sa daari ɗum ko jeetati ko jaggata ko 16 khatim sa daari ashabul kahfi khatim mo gandantuma ko liggitay ko khatim ko e ramli o itta te ko selli par ce que ko gandinta ko fatiha mbaɗa qul huwallahu gadda quluhiya puɗɗa ɗum addude te ko lootete kadi ko kaaƴe ɗe saɗa ɗe calcule ko 16 wonata donc ko gandal lamgal tos ngal gandantuma neɗɗo o sa waɗi tan a yiya te nelaɗo sallallah alih w sallam addi hen dalil o wi tawi ko ramli mo lamdoto ɗon min o woni mo gandantuma idriss o e jibril jangguinimo on ɗon ko celluɗo ko bokkuɗo e gandal te ko bokkuɗo e sariyane eyyi par ce que nelaɗo nuletake na andine hunde ko gandantuma ko harmi donc ramli kam ko damal lamgal tos machallah a jaama ceerno Ousmane Ba mbaɗa heewi kuɗo yew on ko timgal waɗanno bandar debbo biyeteɗo Aissata Gadio o tima e joomi ko jeeya ko jafan wonnano ko marché Besguejo way min guiƴam goto mi Mamadou Dembo min jeehi min nani ko bawɗo hamle min jiiɗi ƴewdade mo min nandiri yomin namno holde darga darto jettimi toolmi namni holde darga darto o itti kalso mo tottimi o wi mi yiyani jiimi ko hendu woɗew jiimi ko leydi jiimi ko pundi ha heewi e hunde mi yiyani jaami mammo ari kañumne ari ha yetti tottimo o ƴeewi o wi ɗum an e oye to oɗon nandi ko miijo ɗon ko henno jiimi e duleɗi e nguleki kewki ɗum ko yew Aissata Gadio ruttima yimama ya foma hanamo aljanna ko wi tan gande men ɗe e neɗɗo wiya ko wawa ko neɗɗo goodi so yewtiɗen kaala ko fati e neɗɗo ladde heewi ko yimɓe men ko neɗɗo saɗira ko neɗɗo bonira ko neɗɗo fandino honki jikkiji coyɗi wiye ko neɗɗo ladde o jogui ha tengte banggue dewgal belɗum no woodi eyyi neɗɗo ladde no woodi neɗɗo ladde noon ko ɓurata wonde e ɗi jeeɗiɗi par ce que ko ɗi jeeɗiɗi jani woni balɗe ɗe koɗe jeeɗiɗi asamanuji ɗi koɗe jeeɗiɗi leydi ndi koɗe jeeɗiɗi ɓe mbiyat sah Allah kala koko windi ko jeeɗiɗi eyyi o addi ɗum e alquran halakna samawati wal arda fi 6 ayamin e ñalngu wattangu nden ɗum timmi donc fof tan ko winda ko e jeeɗiɗi sa daari hande waɗi koode ɗe gandantuma ɗe natat e ko lamdiɗa ko joni woni hoodere wiyetende samsu wonde nde ko kamaru wiyete wonde nde ko marik wiyete gonɗo ɗum no wiye mutarid mustari
zuhratu zuhal ɗe gande fof ɗe gandantuma ko ɗen jaggata neɗɗo o neɗɗo o noon na funta wiya hannde somi hawri e debbo de lawulam welat ɓe mbiya min somi hawri e gorko lawulam welat ko aada kono ko aada bisɗuɗo won hen mbiyata ko so tawi a afima ɓiya mo giɗɗa afade o so tawi ko gooko sa yalti sa fotte gooko aɗa welde ɓe mbiyata ko debbo gafiɗa sa yalti aɗa welde walla ene jogui sifa goɗɗo na jani par ce que ñalɗiɗi comme noon mbirumami ni contanmami Samsou Kamar e Marik en Zouhel en fof donc ɗin ɗon jaggata jeeɗiɗi ɗi neɗɗo ladde o noon na janat waktu mo gandantuma ko nden natata e neɗɗo eɗe balɗe par ce que waɗi balɗe ɗe gandantuma saria ko wesɗini ɗe hono dimanche no wesɗi hono altine no wesɗi talata ɓe mbaɗa ɗum gaflu woni ɓe mbiyat wonno aaɓi mbiɗa ko ñalɗi gaɓɗi hono dimanche e altine talata noon waɗi ɓe gandantuma ɓe mbiyat ɗi moƴƴani alarba no moƴƴi alhames no moƴƴi aljuma no moƴƴi samdine ko ɗumeninte par ce que hewɓe sa yeehi galleji goɗɗi ɓe mbiyanma woto wuppude samedi dimanche heewi wuppede guure ladde ɗe sa naati ɗe presque ko ɓuuri hen hewde ko wuppata ko dimanche donc ɗum ɗon ko jani nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o waɗanno ko wiite tafaul tafaul woni nula neɗɗo comme hande nule neɗɗo mo gandantuma inde nde ko Suhayli misar wiite Suhayli sino woni webnude donc ndene ɓe nuli Suhayli woni sulhul Hudaybiya ndende o ari ko wiiɓe sahula amrukum woni gueɗe mon moƴƴi par ce que ko e ñalngu e nulaɗo o nulaɗo o ko keefeero kono inde nde ne moƴƴi nden noon ɓe mbiɗo andi mi nanodirat e mabɓe ko nden ɓe mbaɗi pacte mo gandantuma ɓe jooɗoto duuɓi 10 hay goto wartake ɓe kaɓetake ɓe mbawa liggade donc ɗum ɗon aɗa andi ko moƴƴi ñalɗiɗinen ko noon neɗɗo ladde o ne ko noon il fallait que ganda neɗɗo ladde o ganda ñalngu gandantuma hen mbawɗa funtinde mo sa funtinimo neɗɗo o kala koko sohluno e ko moƴƴi inchallahu rabbi ma o jat kala teddugal ngal o darata tawi ko ɗanniɗo walla mboɗo ma o wawi jande ɗum kala ko o sattorano tawi ko wallu gorko ne sa daari a itti neɗɗo laddo e makko tan ɗum yahat ɗum ɗon noon ko tenki e ɗi balɗe jeeɗiɗi ɗe balɗe jeeɗiɗe tongi neɗɗo no nodda wiye yo waɗane listihar nodda ceerno o ƴettatama ñalngu gandantuma ngun ñalngu so ƴettima so haalnima ko haalantama ko moƴƴani o windat inde nde tan o acca par ce que o andan ngun ñalngu wona ñalngu ma ñalngu wongu o noddoytama o wawma haalande ta ñalngu no moƴƴi so calcule o andat hoodere nde ndey nde arata par ce que hoodere neɗɗo kala ne jani hoodere nde mane ad laabi ɗiɗi e journée he donc waɗi ɓe gandantuma il fallait que mbawa ɓe daran subaka ɓe kikiɗe ɓe ñalawma ɓe zawal waɗi ɓe gandantuma ne pour puntinanaɓe sarah il fallait que ganda waktu o go o ko subaka wonata walla fajar walla haade nangue ɗumeninde waɗi ɓe gandantuma sa funtinani ɓe sarah eɗo nangue dari haydara mabɓe yahata wallahi l asim ko laaɓi tos a jarama ceerno Ousmane Ba ceerno no wiyami kojomaji ɗi gasi kono en jaata gaynen en kalani haala lekki e condi ɗon cakkitotoɗen lekki e condi koye gueɗe men tawa koye fina tawa men jeeya hol leɗɗe ɗe ɓuurɗa wawde hutade walla cikkuɗa leɗɗe ɓuurɗe abde so tawi neɗɗo adema haaju eyyi leɗɗe ɗe no keewi leɗɗe ɗe kam ko waaji o wiyata ko tati eyyi keccal e jorgal e jorgal delem e jorgal kon a faami lekki no wuurataki yoori sa ari a tappi tan a andat ki wuuri taki ala haycate donc hono nono mbiyirten ni kohi walla caski walla kohi walla caski walla barkeje eyyi hande ni caski sa yeehi aɗa andi so ndungu gasi a yiyat leɗɗele ɗe fof hewɗe ɗe daroto ɗe guura par ce que ɗi jani exan e ngulekkine na jani mais sa yeehi caski ɗo a tawata hen hay caski suusa ndungu a faami suusa ndungu ndungu ko wawi mawnude fof caski watta hen ɗumenin donc kin ɗon noon ko kaɓeteki neɗɗo kaɓeteɗo jiɗɗo hande wallede e wallu ko haɓete ko mbo liggo kala koko liggi yakke kala ɗo naati ɗum yakke donc oɗo lekki caski o waɗante ɗum ɗon noon no wawi wonde catte ɗe no wawi wonde baafe ɗe woni bamle filimi no wawi wonde kadi ɗumenin ɗum hono kadi ko ittete ko to less ɗaɗi pular o ɗaɗi ɗi a faami donc ɗon ɗon calcule ta duuɓi makko ha hande ruttitto ko e hoodere makko sa calcule ɗum ganda kadi anasir o ko hombo woni tawi ko hendu walla ndiyam walla jeygol walla nangue donc ɗon gandata noon mbawamo wallude tawi ko lekki wotkiki ki noon kin ɗon kam ko rende hoore mum tan barkeyki pour udditare kohiki kin ɗon ko pour rende hoorema aɗa woni e wuuro hande aɗa ɗon jani jawdi aɗa yiiɗi rende hoorema waɗi cate ɗe taƴata e ñalngu ngu taƴata ɗum kala ɗo ɗo gubbuɗa ɗum so Allah jaaɓi gujjo natata ɗon hay goto yakkantama hay tawi ko e galle noon ni noon gonirɗen ni e cosaan sa ubbi ɗum ɗon haydara yakkantama amma barkeyki noon kin kam ko jalbu e dafu ki wondi
ko jalbu e daf woni jalbu woni addude ma a jan jawdi ma a jan wursek ma a jan fof daf o ne nani hen woni ma rendema par ce que nafoore majjum ne hokka a suka hen ma comme nono ɗum haɓɓirta ni sa yeehi a ɓoloyi ɗum kaɓɓuɗa ɗum no tiiɗirta ndiyam no leppiri fof ɗum ɓeyde tiidde ko noon ɗum janiri nafoore donc no liggore sah waɗi ko gandantuma hannde ko wallu gurago ɗum liggorte woni wallu gorko mo gandantuma hannde doole makko kattanade donc mo liggane barkeje ɗeɗo ɗum ɗon e ko ruttitto ha hannde waɗi ɓe gandantuma ɓe jibinte ta ɓe gondani e gorago waɗi ɓe gandantuma noon ɓe jahat haɓe mawna raw han bo ɓe gondi on yakkata gorago wonno go heptoɓe donc ɗum ɗon e ko liggirte e gorago e gueɗe ayal ɓuran inchallah donc ala kulli haalin ko yaaji kam en janat émission mo gandantuma comme noon mbiɗa nata ɗe ladde mi haalanma leɗɗe fof kaalen ɗoogue kaalen maganace kaalen bane kaalen lekkel kala ɗeɗe gandantuma tan ne ceekoje holno yenete hol waktu yenete lekki fof saɗi dañji marta muɗum e belwel ngel en fof no ittirte e wattu ngu ittirte so Allah jaɓima en mbatta hen émission inchallahu rabbi fof tan pour wallude julɓe ɓe fof tan pour wallude ɓe ɗemga pulaar inchallahu rabbi a jaama ceerno Ousmane Ba waɗi fayida no feewi no feewi no feewi no feewi kono ma en gartu hen so Allah lamɗo jaaɓi to banggue yañade ma en mbatta hen jewte kewɗe e hol konngol panta e bandiraɓe almuɓe ma hooliɓe ma tawi jiya ni wona guitta jewɗe men no dokkuma holko ngol panta e mabɓe e hol almuɓe woɓɓe ɓe cuwata o hooladema holko ngol panta e mabɓe eyyi yettere Allah tan neɗɗo kam ko mbatta ko pour hooleɗa ya wat tan eyyi kala nde mbatta hunde tan aɗa hen darta hunde walla aɗa daara ya yooɓe hen walla ya haala hen ko ɗumenin waɗen guiri Allah tan eyyi innama nutimukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala sukura ɗum alquran jangiri kala ko mbatta sa waɗiri ɗum Allah ma Allah tawma hen kullu ma kana lillahi dama wattasala wama li ghayrillahi inqata wan fasal kala ko woniri guir Allah ɗum ko ñiɓatata ko wonata min ko liggetomi ko guir Allah liggey o noon hen teddugal am woni sa noddi kam mami wima temps liggortomi saɗa wawi bisimilla sa wawa mbiɗa kam ne a waɗi maslahane ni mbawirmi tawina wawi wonde mami waɗiranma noon par ce que neɗɗo kala eɗon woni e ko dillata hen Allah waɗi hen teddugal mba donc minen min gona maçonŋaɓe min gona menuisier bois komin sernaɓe du'a min mbawi wadde te ko hen min mbawi jande teddum a jarnama ceerno Ousmane Ba waɗi fayida yettama jarnama ganda men ɓaleɓe ko ɗo katen so Allah lamɗo jaaɓi ha ñande wonde jañuɗen hen no hannirta ni henna